أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Sacrament Dakar FM mo capanɗe jeenayi e nayyi toɓɓere jeenayi min calminen goto kala inde muɗum e yettode mum en jetti Allah en juuli e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama goɗɗo guilende kon wodani kala kadi ko woodi wodiri sababude mum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe en garti e yawtere wiyetede andu diine ma ɗo e Sacrament Dakar FM en calmini ceerno men khalifa men eɗen gandi omo tawe toon to Dakaru lamorgo leydi Sénégal kanko e dental kal e kuɓal en jettiɓe en jarniɓe no feewi non kadi e oɗo saaha feeta ceerno Mahamoudou Djalaluddin Ba e nder ɓumɓe e lowre hattoɗo Fouta en jettiɓe kamɓe kala kono kadi en jarniɓe ha no hannirta ni non kadi ɓen dilloɓe Sacrament Dakar FM gardugol Alaji Abou Ndiaye mawɗo Bachir Ban Alaji Amadou Tidiani Kassé Alaji Badji Bakara Mamadou Guissé ceerno Mamadou Youssouf Sissoko Baba Mamadou Guissé kala ko dillata Sacrament Dakar FM kamɓe kala en calminiɓe en juurima non kadi wonɓe to hôpital uji cellani nde Allah ɓeydata cellale kisal ha yeewa hayni kadi wonɓe jaggueleji ɓe cellani nde Allah immintaɓe ɓe jokka e hajuji mabɓe yaaɓe ɗanngal ƴewoyde jikke jomiraɗo subhanahu wa taala nde Allah newnata suurare nden ka kalisaji kayitaji wondude jaam e cellal e kisal sikkala en garti kadi no wowno wadini kala alarba oɗo saaha so heedi yewtere men wiyetede andu diine ma ɗo Sacrament Dakar taw tigui rigui yewtere nde eɗen jaada hen e ceerno men ceerno Hammat Diallo sikkala joni kanko woni kadi mo ganduɗa jaadaten ngam walli julɓe walli leñolngol walli dental ngal sikkala kadi hande ko kanko tigui jojiɗen ɗo to dakalagal to ko mo ganduɗa ko Abdoul Aziz Niane to banggue caméra Dakar Nangue TV on ko Abou Thiam moƴƴoɗo haaji mum ceerno Hammat bisimilla camminen bandiraɓe bandiraɓe hettiyankoɓe Dakar FM assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mi calmini on ɗon foof min juurima on kadi onon foof min gardini e salminade khalifa men ceerno men Cheikh El Hadji Ahmed Tidiani Ba tawateɗo hannde to Dakar kanko e seeto makko ene e hoore on ɗon seeto ceerno men ceerno Mouhamadou Boun Oumar en calminiɓe en juurimaɓe en calmini dendagal hettiyankoɓe radio ngo foof waadiɓe e woɗɗuɓe fof en calmitima en calmini en juurima en duwonimaɓe en ñaguima duwaw en duttitima kadi e yewtere men andu diine ma ngam wallodirde hen sababude Allah ina ɗum inchallahu taala ko noon tigui jarama ceerno Hammat Diallo jarama kadi ɓen heeɗiyankoɓe Sacrament Dakar FM ha e jogorɓe kadi yeɓoyde ayaw men mo Nangue TV kamɓe kala jettiɓe jarniɓe non ceerno hande kadi alhamdulillah billahi bandiraɓe notima no fewi e nder yewtere nde ɓe gaddi namde ɗe tigui rigui fodde namde 15 walla kam nogas kam nani ɗo henne ɗum noon sikkala kadi wonɗo jaranɗen e deftere men mo gaddamati Isiyati bisimilla ceerno hande holto nayortoɗen hande ko alhaali julɗele joyɗe o haalanta en alhaaliji majje hen julde foof waktu mum cuɓaɗo o e waktu mo suɓaka o on wiyata waktu daruri e waktu muhtar ɗum haalanta en hande bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd faslun as-salatu al-mafrudatu khamsatun الظهر والعصر والمغرب والعشاء والصبح ولكل واحدة منها وقتان اختياري وضروري فالاختياري للظهر من زوال الشمس لآخر القامة وهو أول وقت العصر وآخره إلى الاصفرار الشمس وللمغرب بغروب قرص الشمس وهو مضيق غير ممتد يقدر بفعلها بعد تحصيل شروطها بفصل وكيل الحكم على الحالة الصلاة المفروضة جولد فرلاند وعندنا صيغة مفردة كنا جوجيكم معنا جمع وين فيديو جولد على فرلاند ده 5 كده جوي جولد على فرلاند ده كده جوي جولد أدينا ده الظهر كتيسبار لين بيا فنا ده كايد سايو أدري من كايد أدي جولد إن الله صلى الله عليه وسلم يجي وجمع نودا jamma jofnde nogas jeeɗiɗi lewru meɗen rajab hono ɓe mbiya mawnum yaaba ko jamma warana o yeehi o heɓoye julde nde o arti subaka kono noon ɗon nde wawde haalande yimɓe nde ɗon waɗi poussiére seeɗa ne moƴƴi ko tisbar kam adi juulede eyi tisbar hecci waktuji ɗi fof machallah joni noon tisbar wal asru e takkosan ɓe mbiya allah sara wal maghribu e futuru wal isha'u e geeƴe wa subuh e subaka ni julde subaka sakkiti juulede joni noon woli kulli wahidatin ne wodani kala hen wotere
minha e majja waqtani waktuji ɗiɗi kala hen julde ne jogi waktuji ɗiɗi en waktu goto ikhtiyariyun ko cuɓaɗo o waktu cuɓaɗo o sa totti julde nde e on ɗon waktu a heɓan jobdima keɓa cadeau keɓa jeenari surtout kada aɗa tinni ko nande joni aɗa liggo e service poɗɗa dawde ko 8h00 minute joni an noon ene taska an 7h30 tawa ko a naati bureau ma andi ɗon kay an kam aɗa tinni saabi toujours garata koko adi waktu o jiidani e garowo caggal garowo 8h30 est ce que ɓe gotum eyyi andi ɓeɗo ɗiɗi kam heɓata jeenaɗi ko toppitiɗo waktu mum deke julde nde ne jogui waktu toppi biyaɗo tottuɗo sa totti ɗon a heɓan jobdima keɓa jeenaɗi saabi aɗa watti hakkille eko kalfinaɗa ko kono so wonti a accata ha on waktu ɓenna gaɗa e waktu keddiɗo o gonga sa juuli a juuli kono a heɓat bakkat hawnaki so usse gari e liggey he sa renaki an ussete eyyi sa renaka ussete eyyi ɗum noon ko hen waktu o wiyata ko ikhtiyariyu goɗɗo o wiyata ko daruriyu on ko loriyanke on kam saɗa yaaha ha toon yaha toon gantunawma toon kono sa welama joɗima ha daruriyu a juuli firti ko a waɗani respecté ko kalfinaɗa ko eyyi ɗum noon wonko woni hen wo joni noon o wi fal ikhtiyariyu waktu cuɓanaɗo lil zuhri wonande tisbar o waktu mum cuɓaɗo holto tuggata ko min zawali shamsi ko ummorde dirtugol nangue e heeñere asman sa fondi koyɗe ma hucciti banggue funnangue nangue so ngo darima hakkude hoore pel ngue yahani funnangue yahani hirnangue ɗon ko hakkude duha e zawal hakkude duha e zuhri hakkude waktu wolluha e tisbar yonani wolluha ɓenni tisbar yonani kono so ngue wuurima tan wulde feɗoydu banggue hirnangue tisbar naati tawi ko en tant goto ka gaynako aɗa wonde jawdi ladde walla ka demowo ladde gonɗa en tant goto sa yiɗi juula on saaha ha heddo noon yimɓe dental joom jamaji la budda nanga waktu no kawrata juula ɗum kam hande waktu o ɗon tuggata ala kulli on tuggata li akhiril qamati ha to wattande darde aɗa andi sen pini subaka tawata ko beeli men ɗine keedi hirnangue aɗi goɗɗoy nangue so fuɗi ɗi gona e arde nangue ne fuɗi aɗi gara aɗi gusso ha nangue daro hakkude hoore pel wona gustogol ngol dangti to sa teskima sa hucciti funnangue a fondi koyɗe ma taw hoore beelu ma ngo hucciti banggue funnangue tawi ko dabbude huccita ko funnangue gabbiɗo e rewa seeɗa fodde felo walla felo fawngu seeɗa ɗum alimata ɗum tuggode noon nde nangue wuuri fade hirnangue nde ɗon beelu ngu fuɗɗoto saftade faye funnangue hangu safto fodde pele jeeɗiɗi felo ma an o ndewno goto men foof pele ma jeeɗiɗi won darde ma ha beelu ngu safto fodde darde ma ɗon muhtar o haaɗi tinno kam kala kam ko belsindiɗa tinno juul waktu ma tisbar gila beelu ngu fotane darde ma e ɗon waktu o haaɗi o wi noon wo huwa no on ɗon waktu noon o tisbar o gasi ɗo awwol woni arwande waqtil asir waktu takosan tisbar o gassan oɗa ruufi e soɗi hen no jullirten ɗo jumani 4h so woni tan fawidi han takosan woni 4h moins 5 en walla moins 10 en tisbar hanti woni ko yaltude 4h oɗa naati kanji tan oɗa gassa tan oɗa naata joni noon wa akhiruhu wattande waktu makko kanko takosanni ila lisfirari shamsi ko ha nangue gue soyɗina nde nangue sa teskima nge ran wat tal ñalawma ona ange yaha hande o saaha kam hedde 5h pawɗo a yiyan nge fuɗɗa nandude e nete seeɗe condi nete seeɗe so nge wayi noon tan daruri wi ari deke goto foof yo tinno juula gila ange ranwi tal sa ƴeewi boom sa ƴeewi nge ɓale he walla sangalloji ma yi ange soyɗi ma yi nge natti rangude kala nde nge wayi noon daruri wi ari sa joɗima ha on saaha a juuli firti kaɗa welsidi firti ka welsindima walil maghribi noon no wodani futuru bi ghurubi ursi shamsi wa huwa mudayyabun ghayru mumtaddin o wi noon so tawi ko muhtare wonande futuru ɗum ko bi ghurubi koye mutgol ɓursi mbuuɗu ashamsi nangue mbuuɗu nangue sa rewni ɗum guete ha mbuuɗu ngu yani tan majji tan waktu o yonti wahwa noon no futuru mudayyabun ene fanna waktu o no faaɗi o juutani ghayru mumtaddin o wona pottiɗo o fottaki o juutani masalan yo qaddaru amba hoddire tan bi fi'liha e gollude julde nde baada caggal tahsili gaynude walla mbiya hebde surɗi ha serɗeji ɗi nangue gue muti a salliginima a noddini a wurni a juuli a gayni albaqiyatu salih a gasni o wi muhtar o gasi ɗon en konngol ko ni wi ay kono konngol gongol ne woodi ngol wi ala waktu o gasani ha joni madama shafaqi wirnaki futuru ɓennani ha joni a yana so yimɓe ndendini wiyata ko keñuɗen je hen gila shafaqi wirnaki ma shafaqi wirno nde muhtar o gasa ha laaɓa konngol ɗiɗi noon goni hen won konngol wi ko fodde tan ko nde juuli hande gayna muhtar o gasi daruri ƴetti won konngol wi ala muhtar o no continue ha shafaqi wirno shafaqi so wirnima ɗon muhtar o ɓenni
بعد تشغل هانت أهبت سلجني ما ندني أورني أجولي أجيني أودي كرامة أجول لكو هاجسني دون ده هاد ومختار دون هاد جيد جت دو ضروري جت وللإشاء إنه تايكو مختار ونند جيد من غيبوبة الشفقي الأحمر كأمر ده بيرنقول شفقي الأحمر بديجو نعم شفق وني بديري تين سين نانغس نانغي موتي بديري نهدو تشغل غا ما دام عندين دون فطر بناني جيد يوناني سندي ممتي مهالا بيتن جيد ناتي دون هانت دوم مختار جيد إلى ثلث الليل ها تتتبع الجمع الأول غربني ولا ها وانا جمع وسابتي إيروج ماكو جمع تغر كوي موتال نانغي غاسata koy fajiri as-salatu khairu min an-nawm sa beti tay ko eruji sappo didi gondo gilande nangi je mutinde ha wana eruji nayi don muhtar geeje hadi don so tay hodrama jammo sa hajina juuta de o sa gonne jamma juuti wa wona de eruji de sappo ina en walla so dum a feccat dum feccitaten de nangi mutinde ha feccerat adanere de do haadi do don muhtar geeje hadi fecce didi keddido ko daruri e ko non dum sifuri joni non o wi wali subhi so tay ko wonande subaka non tay ko mukhtar wonande subaka ko min dulu'il fajr non gayne majri himde ila dulu'il fajr ha fajr sako jafon ko majri min walil maghrib bidan min al faragh minha ila dulu'il fajr tay non ko mukhtar wonande futur est ce que Allah ko dumi sene wonande walil maghrib tay ko wonande futur min al faragh minha ko umar dana futuro gaynatan so futur julama gasnama tan don bidan o gasi ko daruri jetti ila dulu il fajri ha fajri jellito naam ay gafno wa daruri lisubhi e kom diwnor jan wa daruri lisubhi honan subaka don ko subaka no heddi en kalan daruri wana wa daruri tay ko daruri lisubhi wonan de subaka wala biyan wa lisubhi mukhtar wonan de subaka ko min dulu il fajri ay ko ni to fajirin holde waktu mum ƴettata konde fajiri seki fajiri woni jamma o ina gandi on nandar kanko fof funnaga hirnaga rawargo fof nandat sehi non ha hedde wendogo sa teskima waɗi ko fajiriji ɗiɗi a sikkat weeti waɗa nanagal ranwatal cikka weeti hedde gassoɗe gadane ha ɓooya tan ɗum momto kadi wonta kadi ne wonno laawol ɗimmol ngol noon on fajiri gongɗuɗo hanti so waɗi didol danwel tan ngol ƴetti banggue wargo ngol fayi banggue rew ɗon fajiri subaka ɗon subaka ƴettata ɗon muhtar ɗon mbiyata fajiri gongɗuɗo mbiyata fajiri penowo e fajiri gongɗuɗo saabi oto fajiri wiyata ma ko weeti hewɓe ne komte bom juula mbirda ha gayna tan ɗum momto taw ko nder jamma caggal toon noon fajiri sakkitiɗo so ari on woni gonga e gonga on kamati yiyata tan ko nde ranwe ha ñalawma ara deke subaka tuggata koye on ɗon hotubaka holto haadara kañumne min dulu'il fajri as-sadiq lil isfari tuggudene fajiri o feeri nde ha to daniri al a'la towndi ndi ngabba ha towa dow ha mbatta ɗo sa joddi ma aɗa heptino neɗɗo o ɗon muhtar o haaɗi tawa sa ƴeewi bange ma ñaamo neɗɗo aɗa heptino kaari jooɗi ɗo sa ƴeewi bange ma aɗa heptino kaari jooɗi ɗo ɗon waktu cuɓaɗo subaka o ɗon haaɗi ndekente noon juul sa ronkani juul gila suwani wattude heptinde yimɓe juul gila niɓɓiɗi seeɗa eyi ɗon ko ɗon muftaruji waktu joyɗi fof gasi wona eyi ɗon noon o wi joni noon wa daruriyo noon lessubhi o nande subaka an subaka o sakkiti haalde banggue muhtar kono daruriyuji ɗi o adori ko subaka o yadiri caggal wa daruriyo waktu daruriyo lessubhi o nande subaka min al isfari ko umarde laaɓal guite al ala walla mbiya umarde daniri al ala towndi ila ɗulu ishamsi ha nangue fuɗa tuggoñede guite laaɓere soyno neɗɗo ɗo e to ɗum ko daruriyo ha nangue nde fuɗa so nangue fuɗi waktu o ɓenni ha laaɓi cer iɗɗi fof ɓenni saɗa juula subaka caggal nde nangue fuɗi a anni to gonmi koye yobde saabi a juulani e waktu wona cuɓaɗo o wona mo suba kanji fof ɗi ɓenni ɗum kam ko welsungo manggo no fewi eyi neɗɗo fof yo rento ɗum wali zuhri noon tawi ko wonande tisbar daruriyo mum kañumne min awwali waqti l asri l muhtari ay daruriyo tisbar ko nde takkosan yontinde hoore takkosan reeno jooɗade ha takkosan yona tawa juulan tisbar so tawi a jooɗima ha takkosan yoni a juulan tisbar min awwali waqti l asri l muhtari tuggude nde waktu takkosan cuɓaɗo o ɗon woni waktu daruriyo hoore waktu daruriyo tisbar ila ghurubi ha to mutal ɓursi shamsi mbuɗu nangue walil asri tawi noon ko daruri wonande takkosan min al isfari ko umarde no nangue gue soyɗini nde ni natti ranwude gue soyɗini wayno nete ni seeɗa ɗon daruri yo takkosan ƴettata ila waqtil ghurubi kadi ha waktu mutal nangue firti ko tisbar takkosan ndendi waktu
ay muhtar takosan kono ko daruri yu tisbar jon non takosan ne so muhtar mo gasi daruri yu kadda to no tisbar kadi kambe dendi ha heddo non e mutal nangi tan fodde kada juula darde nayi wonande mo dannaki no heddi mo darde nayi bole firti ko tisbar waktu diddi fo benni joni gonda ko e waktu takosan o daruri yu mo hen gonda don on sakkito juula on sakkit on birtata alhaali wona e ko non alhaali yaari ila dul wajil isha non so tawi ko walil maghribi ka wonande futuru so tawi ko futuru kanyum tuggan ko min al faraghi minha ko mardana juula faje subaka na futuru juula ha gasna don daruri yu futuru jettata ila dulil fajiri ha fajiri jellito gilan cilmin da futuru ngayunda o muhtara gasi hen kongol ko niwi kongol wi ala gasani ha yetto ha safaki wirno hoore waktu geeje muhtar tuggar ko safaki ni wirni muhtar geeje o non ko daruri yu futuru ndeke neddo yo rento jodade ha geeje yonata o juulan futuru joni non ko ni woni ha fajiri seko kambe jaadata wajidi sha non tay ko wonande geeje kanyum tuggar ko min akhir sulusil layl al awwal ila dulul fajr geeje na biiden bi safaki wirni ambo don ambo yaha ha jamma o daña feccere adanere e do pecce didi don muhtar makko gasi pecce didi keddide ko daruri yu future geeje fof kambe dendi jaadi ila dulul fajr ha fajiri seko ko tombe kaadoyte nega wadde be jaadata ha heddo fodde kala juula darde nayi hen kongol on saha ko don firti futuru benni halal ko geeje sakitto geeje jeyi ko birtata ko woni don ko firti ko da gayni kany tambihun ko findinde woni famminde o wi man akhara salata on bo nebini julde o leeli julde ila waqtu daruri ha to waqtu daruri min ghairi udhrin ko alda gantu ala kanko tan tay jodi handen asima o bakkudini o dañi bakkal deke neddo fof yo rento julde daruri joni non amba haalana men holko woni gantu hol gantu kebawoma njula nde hiiri tawa bakat ala gantuji dinani wi wal udhru gantu o al haydu ko fi layru debbo pilinodo nde tisbar yontide yimbe paye julta kanko o jeewi tawi kanko ko pil o wonde fi layru o wasi julde hol ndew laaboy takosan les o yehi o lotoyi o juula tisbar makko e takosan makko ala bakat sabi nde fonno juulade nde amba wonde gantu ƴiƴam e on ala bakat ko non kadi woni nifasu e ƴiƴam besgu nde foti juulade nde amba wonde ƴiƴam besgu dartaki dam darto yi ko wattande daruri yito o lotoyi o juuli on kadi ala bakat sabi ko gantu hannoma julde gelal tatabi yo ngal wal kufru e keferagal nde waktu o yonti nde foti juulade nde ko kefere on saha nde o tuubay ko tawi hadde daruri yo tuubay lotoyi ari o salligi o juuli to daruri on kadi ala bakat ndo ay ala bakat sabi am wonduna e gantu keferagal ko kefere o wonno kefere julde wadda kim wasiba e cukago woni ko nande mbiyan tisbar nde yonti nde yimbe jehi juuluyi kanko foti dum do makko sudar makko leli o dani ko suko tokos taw o hoyditi e der doygol makko he o fini tan tawi comti makko lepi maniyu ande firto ko helli fam sabi cukalel kam maniyu kala ne maniyu yalte neddo so debbo so gorko firto ko helli fam o yehi o loto yi farilla o totti julde nde to daruri yu kadi ala bakat sabi ne foti juulede nde o yiyani maale kellifuya tawi ko suka on saha joni non ko ma o dani ha daruri ko nden kellifuya tawimo don on saha o loti longal farilla wado totti waktu o kadi ala bakat wal jununu e kaadi de waktu o yonti foti juulede nde ambo haqqille no wirni ala bakat amo jogino gantu kaadi dum hannoma julde e dum kadi bakat ala hen wal ighma o e faddere faddinodo o diftoy koy daruri o mo tan salligo o juula bakat ala sal faddere nde ko gantu won nawmu e doygol nde waktu o yonti nde yimbe ne juulata